nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Dakar njeeyo bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama e on saaha ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam hiire mon ɓe hen jaam weete mon woni foof e saaha mo woni o en tawi ɗum en andicci koppi en calmini ɗum salminago teddugo kono kadi en dekki juuɗe en ñaguima duwa o en jetti Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗo o nde o hokki en fartange e artude kadi hande gam huccodirde e bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV hono no gowɗen ɗum wadde e kala altine e kala alkamisa e ndeɗo yewtere Olel Pindi TV Olel Pindi TV ala ɗo yano artiɗo wonno en gartidi kadi e rédaction Pindi média ɗum ko gam addande ɓe kadi ko yowiti e lowdi ndeɗo yewtere nde ganduɗa kañum tigui woni Olel caggal salminde on e bismade on e yewtere nde ko salminde ɓe wondiɓe men hono Mohamed Ndim wonde Habsa Sow tawi mone e mabɓe foof kadi wonko jimi ɗo ko rewindi e ko roɓindi gam addande ɗum ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗum noon bandiraɓe caggal ɗum tan kono gowɗen wadde ni tan ko noon kadi mbatten hande ko adi foof lowdi men eɗen gandi no yaranno e kala e saaha gadortoɗen hande noon ko éphéméride du jour jafnoɗen bandiraɓe e météo ko kañum fonno adade kono kadi ko kañum hewno adade caggal éphéméride noon ma en gar e ko yowiti e kabaruji labtuɗi e nder e caggal leydi Sénégal ha e coftal ɓalli bande seeɗa kowona ɗum ndewnaten hen koko ɓuuri mantinade e kelle ko jaydeji men dawri ko pinire oɗo subaka altine hande caggal ɗum ma en gar e rippude e on actualité ɗum ko e nder kabaruji ɗi ha kadi eko heeɓa e jaydeji ɗi ma en ƴeew hen toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko mantiniɗe mbawen kadi rippude hen no hanniri ni so ɗum ɗon ɓenni eɗen kewno ardude kadi portrait yadude hen Elhadj Abbas Sarr kono tan en jafnima hande bandiraɓe hande portrait on arani sababude Elhadj Abbas Sarr joguiɗo nde ɗon toɓɓere ala ɗo enen kadi wonɓe ɗo ɓe en keɓani ɗum rewidade so tawi ɗum ɓenni gartaten ko e Miss Beauté no Amadou Moussa hewno wiide ni hono Habsa Sow o artane en hande astuce beauté hande kadi o addi toɓɓere nde ganduɗa ko annude e rendo ngo kono kadi ma won ko heewi ko ganduɗa o findina hen bandiraɓeɓe kono kadi o andina ɗumen ko heewi o jangguina ɗumen kadi holɗo rewate e holno waɗirte e holno rentorte e foof nanɗon bandiraɓe so ɗum ɗon ɓenni ma en gar e toɓɓere actualité international ɗum ɗon noon hande o kalten koye alhaali kabaruji toon to Venezuela eɗen gandi ko hanki ɓe juɓɓintuno ɗin sumgoji mabɓe lefol laamu tawi noon on joɗinoɗo e hoore leydi ndi ko kañum tigui toɗɗita hayso woni lundiɓe ɓe oɗo saaha nana ngulla bagyo bang wonde kay o foolani kañumen jadani e ɗiɗon résultat ji woni ɗiɗon jencuɗi ko ɗon mbaynodirten garen e mot de la fin konngol battidigol walla konngol mbaynigu mbaynodiren e bandiraɓeɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni hande ko gadduɗen ko adi foof en calmodirtu e Mohamed Ndim Mohamed jam walema jam walema sohna Alima mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe ganduɗa oɗo saaha nane ndewino yeɓirde Pindi TV kamɓe caltilɗe muɗum kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en mbi kadi woni fartange vraiment jottade ɗo jottidade moon filde oɗo émission mo ganduɗa ko Patam la miijo Olel Pindi calmini sohna Habsa Sow en mbi bandiraɓe foof bisimilla mabɓe bisimilla mabɓe Mohamed ɗe balɗe fa yiyaka ɓandu ndu seɓori walla ka dognoɗo tan ba eɗen gandi ɗiɗo sahaji noon Sénégal ne wuuri donc surtout to banggue grippe aji ɗi e ko way noon en gandi natɗen koye ndungu ɗum saabi
saha fo eɗen dañata probléme to banggue santé eɗenne koye nangganoɓe ɓe jeeno mais joni alhamdulillah joni kam ça va mbere ko jobbo haalanma walla habsa so kañum haalanma safaruji ɗi mbayata ni ɓe kalnima ɗum ɓe kalnima koɓe caftorto ko bon safaruji ɗi de min mbaɗi renforcé ñebbe noon ñebbe ɗum noon aɗa andi ñebbe no waɗi ɗum ɗo wadde mohamed ndim gaccituma ɗon koye denndiraɓe ma ene moƴƴi hama ñebbe donc en mbaɗi renforcé ñebbe ko jobbo walluma hen walla ko habsa so min kay animé fof mbani ayi de ayi habsa kañum ne andi lawol ɗo rewate e holko ñawate ha ñebbe ne cafrore habsa so jaam walema halimata mi salminima no fewi mi salmini ndim en calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV fof eɗen mbiyaɓe kadi bisimillanoɓe e garte émission men Olel Pindi TV voilà noon Olel Pindi TV hande a wi Pindi TV hande habsa addi ko waɗi fayida hay so tawi a memani hen taw wonko ganduɗa ko waɗi fayida gam rewɓeɓe walla hay worɓe ɓene hen hay worɓe ɓene hen worɓe fopotoɓe ko noon ɗum noon habsa so wondude Mohamed Ndim éphéméride du jour ma aran en hen Mohamed Ndim tawi kadi ko ɓuuri mantinade e kelle gaddane hande jaydeji leydi men Sénégal ko kanko Mohamed Ndim so ɗum ɓenni walla haade ɗum tawa en gari actualité enen koye men ko refti hen koko habsa so arantene Assis Beauté ko ni wonata mbadi yewtere meɗen bandiraɓe joni joni payaten koye éphéméride du jour caggal nde météo en ko kañum fonno wonde kono hande o en gaddani météo en jafnima bandiraɓe en jahat directement e éphéméride du jour caggal wadde so tawi ala générique en jahat tan Mohamed Ndim hande éphéméride du jour holko timɗa ɗon hande ko noon no mbiruɗa ni sohna Alima éphéméride du jour en gartat komin mbiyata ko ñalawma tawti bandum en natirtu e 29 juillet 1860 mbiyen hitaɗu ujunere temedde jeetati caɓanɗe jeegom mbi noon ko les tout couleurs ɓe jaafo e no windirani ɓe mbi ko les tout couleurs ko nden tigui ɓe mbaɗa convaincre ɓe mbaɗa vaincre ɗum ko caggal nde ɓe mbaddanno haade pelɓodiral hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko les troupes coloniales françaises ɗum noon ko caggal tigui nden on garmi gara nde Wuli Diaw ɓe mbi noon ko nden tigui ɓe poola toon to ɓe mbiyata mbirmoyan e yiide mbirmoyan noon ko dir moƴƴal tigui ɓe jiiɗi yiide dir moƴƴal waɗani toon to ɓe mbiyata Diaba Liduɓe woƴƴani toon to ɓe mbiyata ha joni ɗon ɗo woni Mbolo ɓe kolliti noon e ngal pelɓodiral ɓe keeɓi tigui bonnude yoga e won guure mbiyen ko wayno mbiyen ha joni Mbolo Ali Sidi ko jaafa ɗon ko wayno Mbolo Ali Sidi ko wayno Diaba ko wayno Oréfondé ne wayno ko nden tigui ɓe jani e ɗiɗo nokkuji ɓe bonni ɗumen kamɓe ɓe ganduɗa ko laamu Toubou-Kiri e hitan ujunere temedde jeetati caɓanɗe jeegom sen ummima ɗon jeehen ñande 29 juillet 1979 ɓe kolliti ko nden tigui woni ko yi aduna oɗo ngoɗo wuuro yiyetengo Sélik noon woɗɗani ɗon ɗo ɓe mbiyata Ndofane oɗo nden ɗo Allah biyeteɗo Mame Khalifa Niass kanko Mame Khalifa Niass noon o woni ɓiɗɗo afo e mo ganduɗa ko El Hadji Abdoulaye Niass kanko Mame Khalifa Niass noon e hitande ujunere temedde jeenayyi nogas e ɗiɗi ko kanko tigui wonno Khalifa gaddano omo ganduɗa ko kanko tigui woni oɗo jinnaɗo kanko El Hadji Abdoulaye Niass sen gari e nogas e jeenayyi juillet 1881 ben hitande ujunere temedde jeetati e caɓanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko nden tigui woni ko Sina lawɗina ɗum koɓe mbiyata la liberté de la presse ɗum noon koye wertago taridi walla mbiyen e jimbadi leydi France koɓe mbiyata ko colonie français ɗum noon eɗen mbawi wiide leydi Sénégal hebno gueɗal mum ɗum koɓe mbiyata ngal dosgal 69 de la loi du 29 juillet 1981 ko nden tigui woni ko leydi Sénégal totta on article mo mbiyata sonna 69 de la loi du 29 juillet 1881 ɗum wonno noon ko liberté de la presse en jimandi leydi France e ɗon ɗo France jimi kala e ɗin leyɗele sen ummima ɗon jehen e 29 juillet 1969 hitande ujunere temedde jeenayyi e caɓanɗe jeegom e jeenayyi ko nden tigui wonno ouverture guddiɗgol ɗo e ramorgo leydi Sénégal ngal ɗo kawtal ko mbiyata ko congrès du syndicat des enseignants du Sénégal ko nden tigui wonno kawtal hujjikkinantoɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe leydi Sénégal e on ñalawma noon ne wayno tigui ɓe piili ko mo ganduɗa ko Iba Der Thiam ɓe poste mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal koɓe mbiyata ko secrétaire général
du syndicat des enseignants du Sénégal e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeenayyi sen ummimo ɗon jehen ñande nogas e jeenayyi lewru juillet 1992 ñande hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi ko nden tigui hawre ladial omo ganduɗa ko Caroline Faye taw omo yaari e duuɓi capanɗe jeegom e jeenayyi kanko Caroline Faye ciftinen bandiraɓe ko kanko tigui wonno joom suudu omo ganduɗa ko Demba Diop woniɗo ancien ministre de la jeunesse et des sports kono kadi kanko Caroline Faye ciftinen ko kanko woni debbo gadono mo ganduɗa o yento suudu sardiyeji leydi Sénégal wonino kadi koɓe mbiyata ko ministre kanko mo ganduɗa ko Caroline Faye o woniɗo cuddiɗo mo ganduɗa ko Demba Diop mo ganduɗa fitande mum yoɓanoma toon to Thiès e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeenayyi 1967 kanko Caroline Faye ɗum noon mbiyen ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi 1992 ko nden tigui o hawri e ladial o uba noon ko toon to Mbour nde wayno sokhna Alima Dia ko ɗo tigui uddi ko yiyete ko éphéméride e oɗo ñalawma hande nogas e jeenayyi lewru juillet noon Allah jarama a jarama Mouhamed ndima a weltanama no fewi e oɗo éphéméride du jour noon sikki ala en ji won toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa hande o a haali hen min jatto ganduɗa machallah sikki ala hayso tawi wonno neɗɗo andiranimo ne haaluluji ina nani to e golle e balle ɗe ɓe mbaɗanno e on saaha mo ganduɗa koye tawtorogol men kadi surtout kadi wondemo on debbajo mo ganduɗa machallah nde ɗo darde ko darde mantinine nde o dari momen to ɓeyta hen seeɗa ba Caroline Faye no mbiruɗa ni hayso tawi nde o hawri nde e ladial nden hande mawɓe ko sukaɓe gonno jawabiramen fof kam den taw jeani aduna c'était en 1992 jaafa noon bon ko debbo jamdi wonno ko debbo dariɗo par ce que gorko makko Demba Diop yimɓe fof ɗi gandi kañum ni ko neɗɗo mo ganduɗa golli ko majjata mayata e leydi Sénégal mais ko ɓurata siftinde yimɓe Demba Diop ko wargu mum à Thiès donc ko ñalawma mo ganduɗa vraiment ko ñalawma musnoɗo ɗum saabi kala nden hirande so tawi arti ko yiyete ko yimɓe ne mbaɗamo rendre hommage mais Caroline Faye ko debbo mo ganduɗa hande to nanggata ɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe sa guilay apartheid walla histoire uji ko yawti Caroline Faye o jeeya koye ɓen rewɓe ɓe ganduɗa ko darinoɓe par ce que weeɓano e oɗon saaha quand même wonde debbo nadde suudu sarɗiyeji donc woni député woni no ministre en même temps ko debbo mo ganduɗa surtout ko darinoɗo cause uji rewɓe haɓanade e hujjanaji koɓe mbiyata ko foddeji kamɓe rewɓe ɓe donc hay je crois ko innirama hay Esat Caroline Faye voilà donc ko debbo mo ganduɗa kañumne ko jamdi ko debbo mo ganduɗa surtout ko darinoɗo gueɗe rewɓe tigui ko noon Mouhamed ndima ɗum noon en mbiyat tan machallah yallah ɓuɓanmo kanko e mayɓe julɓe kala Habsa Sow Habsa aɗa andi Caroline Faye bon histoire makko tan nanmi kono mi andamo ala ko jangguɗa hen aussi si so à part que no daroruno e nder leydi Sénégal ngam nde tinnare makko e wonde makko sagata voilà sa yimo e image aɗa heptina non mo hokki en Caroline Faye nan ɗon donc kanko ne no innira stade Caroline Faye mi sikka hay joom galle makko Demba Diop noon innira stade Demba Diop Grand Dakar tigui ko noon ɗum noon ko debbo mantiniɗo sikki ala noon wasata ɓe ganduɗa so tawi wiyama Caroline Faye ma ambi hol Caroline Faye walla hono image o ina gasa wasa artude mumen sababude peut être ɓoyde kono tan kam hatta vraiment koye histoire Sénégal tigui o heddi koye ganni Sénégal o heddi sababude darne o darino e on tuma ɗum noon ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour en jahat joni en jokken ko ganduɗa kañum tigui woni lowdi e yewtere meɗen Olel Pindi TV hande e oɗo altine nogas e jeenayyi e lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni payaten koye actualité woni kabaruji ɓurɗi mantinade e nder leydi men Sénégal ha e caggal leydi
kabruji nder leydi hande e oɗo altine no mbiruɗen ni gadortoɗen ko adi foof koye alhaali Thiaroye 44 sikala eɗen gandi haalaluji ine kewi e ɗeɗo balɗe oɗon fannu tawi jeeyi sababu o ko dowla France e gardugol Emmanuel Macron horejo leydi mabɓe andidde walla wattorde ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigui goni combattant ji woni soldateɓe haɓetenoɓe on tuma gam dowla France oɗo walla ni mbiyen oɗon Thiaroye 44 noon so haalama siftorte tigui ko ɓen jambareɓe ɓe ganduɗa pittali mumen joɓanoma toon to camp mo Thiaroye e oɗo tuma noon e tuma mo siftorte capanɗe jeetati ndungu e oɗon fannu ɓe ganduɗa kamen goni dowla France kamɓe kay ɓe keptini hen fodde soldateɓe jeegomo ɓe batti ɗumen e ganni tawi kadi ɓe battori ɗumen e wonde kay ko wari ɗumen ko sababu nde daranade dowla France e nder ɗum noon omo ganduɗa kañum woni horejo Ousmane Sonko woni gardiɗo jagorɗo e leydi men Sénégal e oɗo saaha kañum kay waɗi hen fannu e nder ɗum noon kanko Ousmane Sonko o holliti wonde ɓen dowla France yoɓe jurnito no fewi méthode moɓe mbaɗiri ɗum eɓe mbawa waylude ko heewi e oɗon fannu ɓe gandini dowla France naɓe noon yo gandu kañumen kay no mbaɗiri ɗum ne oɗo saaha foti diwde ɗon saabu noon jamanu gonaɗo hande o ɓennama e jamanuji gonanoɗi ɗum noon kamɓe kam tawi ni koɓe darima lang ɗum ko gam addude hen wayloji hani o holliti wonde kamɓe laamu mabɓe e nde ɗo hitande ujunnaje 2024 ine hawri e capanɗe jeetati ndungu e ko on fannu wanno kamɓe kay ɓe kolliti maɓe gaddu hen wayloji no hanniri ni caggal ɗiɗon konguɗi makko kanko horejo landa Pastef Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany kañum ne suuti konguɗi mum e oɗon fannu kanko Bougane Gueye Dany noon o andini Ousmane Sonko wonde kañum kay yo andu koko jamfi panafricanisme e oɗo saaha saabu noon kala tan ko fodanno ɓiɓɓe Afrique ina wayno kay ko ngal ɗon jaɓɓal woni tigui ko yaɓɓani kanko Bougane Gueye Dany noon o holliti Thiaroye 44 eyyi ko gonga kono noon Ousmane Sonko yo andu kamɓe kay ɓuuri jojjande ɓe oɗo saaha ko yo wat feere kay wawa humpidde yimɓe e oɗo dossier mo ganduɗa ko kañum tigui woni dossier ɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa kawrino e ladial e ɗiɗo fitinaji ɗi ganduɗa mbaɗino tigui 2021 ha e 2024 o rutti kadi o wi kanko Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko goɗɗum ko foti laɓɓinande yimɓe woni kaldigal hakkude mum e président jaltuɗo hono Macky Sall yo waw laɓɓinande ɗum ɓiɓɓe leydi ndi mbawa kay andude ko ɗum ɓuuri ko haalata ko kadi kala tan ko haalno e alhaali e ko yowiti e dunde Afrique yo andu kay ɗum ɗon kam koko jamfi hen ɓiɓɓe leydi ndi e siftinde noon dowla France ɓeɗon jeegomo ɓeɓe cuuɓi nayoɓe ko Sénégal naaɓe goto o ko Gambinajo kono kadi goɗɗo o ko toon to Burkina Faso wona ɗum jehen to caggal leydi noon guddirten koye dowla Mali kamɓe noon ina wayno kay e ɗeɗo balɗe foof caɗele mawɗe ine toon e to garmi garaji ɗum ko hakkude ɓen dadiɓe leydi mabɓe e wallidiɓe mumen ɓe RIS e nder ɗum noon ɓe dañji caɗele mawɗe ɓe mbaddi garmi garaji e ɓen CSP woni rebelle en woni kay série ndiɓe ɓe ganduɗa ko kañumen tigui mbiyete rebelle aji cadre stratégique et permanent ina wayno noon kamɓe dowla Mali eɓen piito becce wonde kay ɓe jooɓima pittali kewɗi e ɓen kono kadi ɓenne kañumen kolliti wonde jooɓima pittali kewɗi e mabɓe kamɓe ɓen malinaɓe noon ina wayno tan kono Mali ngu holliti wonde mbari fodde nogas e ɓeɗon tawi noon ɗum ɗon koye communiqué tigui ɓe ɓayini ɗum ɓeyane kañumen kolliti wonde kay ko jeeɗiɗo tan woni ko kawri hen e ladial wondude e fodde 12 ɓe ganduɗa keeɓi hen gañanɗe kona ɗum jahaten ko to Tunisie ko ganduɗa kañum tigui woni e sunggoji mabɓe lefol laamu tijje ngol e 6 octobre faaɗo so hawri e welede Allah e nder ɗum noon oɗon dépôt candidature uji mabɓe e ɗin sunggoji ina wayno noon udditi tawi ɗum ɗon ko gam tan wawde jeeyede e ɗiɗon sunggoji kamɓe noon e oɗo saaha kay ina wayno tan mbiyen tuggi nogas e jeenayyi nduɗon gonɗen woni kay oɗo altine hande maɓe puɗɗo oɗon fannu tawi noon ma ɗum ya ha kay ɗo e balɗe ɗo e 6 août so hawri e welede Allah tawi kala tan poɗɗo jeeyede ɗiɗo sumgoji ma waw hen addude waɗa déposé ɗin candidature uji mumen ko wona ɗum noon maɓe gon capanɗe jeenayyo e jeeɗiɗo candidat ji ɓe ganduɗa
kamɓe kay ɓe kollitino wonde kamɓe koɓe ƴettoyɓe o ganduɗa kañum tigui woni forminel uji mabɓe ɗum ko gam wawde jeeyede e ɗiɗo sumgoji beele kay eɓe mbawa yuɓɓinde no hanniri ni parrainage nde tawno parrainage ene jeeya tigui e ganduɗa kañum tigui woni ko wawata yuɓɓinde ɗin sumgoji mabɓe so tawi a timmini ɗum ko nden tigui mbawata jeeyede hen kabruji caggal leydi gaynirten ko toon to Venezuela toon noon kamɓene ɓe juɓɓini hanki sumgoji mabɓe lefol laamu e alet o e nder ɗum noon on horejo leydi mabɓe hono Nicolas Maduro kanko kay ko kanko tigui toɗɗita lawol gongol tawi ngol ɗo wonno manda makko tataɓijo e nder ɗum noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lundiɓe ɓe eɓeno gulla bang yo bang beele tan ɗiɗon résultat ji ina mbawa nilnede saabu noon ɓe kolliti wona e lawol gungo sumgoji mabɓe noon holliti wonde o fooli e 55 piccal e kala temedere nde ƴettuɗa tawi noon on lundiɗo ɓurɗo mantinade o kañum kay holliti kañumne heeɓi ko ina tolno e 70 e ko fawi e kala temedere nde ƴettuɗa ɗum ɗon noon woni ko addi haalaluji kewɗi kanko on horejo leydi mabɓe noon o habri wonde ma o daro o dado lang ha kay kala ko yowiti e caɗele e nder leydi mabɓe ina iwa ha laaɓa ceer tawa ko jamɓolo woni kay koɓe guurata e on fannu gayniren e kabruji meɗen e jubbande e coftal ɓalli kalten koye alhaali bit soccer noon ko coftal ɓalli ŋore maaje e nder ɗum noon Sénégal kañum kay fooli hanke aleto Guinée ngal potital noon wonno tigui ko ɗo e leydi men Sénégal tawi ɗum ɗon noon ma wallu baroɗe leydi men ɗe wawde kay heɓoyde ko ganduɗa kañum tigui woni e guel ɗon kawguel tawi kay wonata ko coupe d'Afrique des Nations oɗon fannu ɗum ɗon noon waɗata koto Égypte ni woni Sénégal heeɓi oɗon fartange bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabruji nder leydi e ko ɓuuri mantinade e kabruji meɗen hande o noon Mohamed Ndim ina jeeya e ko ɓuuri mantinade oɗo Thiaroye 44 ina wayno caggal nde France ƴetti ngal ɗo pellital haalaluji keewi Ousmane Sonko yalti haali kono kadi Bougane Gueye Dany yalti kañum ne jabti ɗum hono jiiruɗa ɗum bon Ousmane Sonko woni koye logique mum to banggue bon en gandi Ousmane Sonko étant premier ministre toujours kam ene waɗa jalti ene yalta ko fatuno noon e Thiaroye 44 ko hunde nde ganduɗa ana fori mettude kala ɓiɗɗo ɓalejo surtout ma gona sénégalais eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa 1944 ko hunde nde ganduɗa ene muusi no fewi par ce que ko tirailleur uji ɓiɓɓe Sénégal naaɓe bon ene waɗi noon leyɗele woɗɓe ko wayno Maroc en kono Haute Volta hande wonti Burkina Faso e leyɗele goɗɗe ganduɗa mais hen 6 quand même oɗo saaha ko woni ko actualité ko ɓen ɓe ganduɗa mbaɗama reconnaître tawi kadɗi ko Sénégal nayoɓe ko Sénégal naaɓe donc en jii mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal secrétaire mo ganduɗa to maison blanc bon wona maison blanc ko Élysée donc mo ganduɗa ko kanko toppiri kala ko fatuno les tirailleurs wondude mbiyene yamirore président Emmanuel Macron ɓe ciini wawde wadde reconnaître ɓen jeegom ɓe ganduɗa hen naya ko Sénégal naaɓe bon enen hakkude men e France mboɗo sikki ko Ousmane Sonko ko haalat ko enen fof ko noon enen fof ko ɗum woni ko goyeten ko addi fof ko janfo no ɗum ni wawi muus no ɗum wayni muusde wonande ɓiɓɓe Sénégal naaɓe walla mbiyen ɓiɓɓe Afrique e kuuɓal Baba Maal Mansour Seck emi jogui hen son goto mo lefol gotol ngol ɓe jimata ñande ñalde Thiaroye je crois que ko son mo ganduɗa so tawi a heeɗimo ɗum tan ko émotion mo ganduɗa donc ko hunde nde ganduɗa eɗen gandi Abdoul Atta de yima ene haalatno e lefol ngol o filduno e Abou Samba Diop ɗo yiyata nde o ari ha France omo teddiniri yimɓe makko ɗo yiyata so tawi no France nde joguino teddungal so ɓiɗɗo Sénégal najo walla Afrique so are Sénégal non so are nder leydi France ene foti woppede deeƴa puisque hande sinno wonano ɓiɓɓe Afrique ha ɓuuri tengtude leydi Sénégal je crois quand même hande leydi France yoɓata impôt mum ko Allemagne donc hande so tawi France jogui nde ɗo wellitare joguima hande France way no wayni c'est grâce à no taniraɓe men ɓe ganduɗa ko combattant ji gonno
France naɓe mbaɗani respecté ɓaleɓe alimo ene ko hunde nde ganduɗa ene muusi c'est vrai que heddi noon ko en tant que premier ministre holno poɗɗa haaldude mboɗo sikki to banggue diplomatie hakkude leydi Sénégal e leydi France en tant que premier ministre je crois que haala ka wonno fonno ha foti haalirede mboɗo sikki won jeegoji ko mbiyata ko won jaɓɓe ɗe poti wadde ha won hen certaine quand même ɗum ɗoji vraiment taw en wawa safrede kadi an ɗo gonɗa ɗo premier ministre won wutti mo ɓorniɗa wonno poɗɗa haaldude won comportement mo poɗɗa jogade kono noon yande nde o jogui nde ko enen fof ndendindeni yande leydi France quand même e poti ƴewrade so Allah noɓe mbayni e Afrique surtout noon mbiyatmi ko Sénégal donc sinno wona no Sénégal walla e leyɗele Afrique France wonta no France donc ko hunde ganduɗa c'est difficile sa ƴeewi tan hakkude France et Sénégal hande hayso tawi a yiiɗi visa yaade colonie de vacances walla regroupement familial walla ko way noon ɗangal pour mbawa dañde mi haalani kay visa mais rendez-vous sa renay ko hakkude leydi asaman donc ko gueɗe ɗe ganduɗa vraiment hakkude coopération diplomatie leydi Sénégal et leydi France ene foti ƴewtede mbayenno Algérie wayi e France no Tunisie wayi e France enen ko noon poɗɗen waade mais yidde tan Thiaroye 44 hunde ganduɗa ni metti kala bani adama ha ɓuuri tengtude leydi Sénégal Macky Sall nde en kalano ne haalanno haala désert d'ailleurs Ousmane Sonko kañum ne watti dossier o e table donc enen ñaago tan leydi France e ɓesgu mumen hande heddigo ɗo to banggue reconnaissance to banggue mbiyami ko mi yiyata dédommage e ko wayno wona matériel mais kala ko foti waɗede vraiment e poti ɗum wadde banggue damurde ko nandi en 1927 fay dow les 15 000 tirailleurs ne waɗi marocain ne waɗi haute volta ne waɗi ɗum ɗo ɓe mbiyatno ko les dogue noir ko hunde ganduɗa hay e nanalla ene muusi tan ko ɓiɗɗo ɓalejo maintenant noon enen ɓiɓɓe Afrique naaɓe mbawen tajjingol ɗon ɓoggol yontinde ittaten ɗum ha laaɓa ete kadi ina wayno ko nden darde woni ko won e ɓiɓɓe leydi Afrique daari e oɗo saaha saabu wonɓe ganduɗa kañumen hande mbitan ko lalti tati memata jeenayyi hankkandi alay saago tan guitten juuɗe mabɓe ɗe walla ɓoggi ɗiɓe mbaɗi e daaɗe mabɓe ɗe menda ɗiɓe mbaɗi e daaɗe men ɗe alay saago guitten ɗum ha laaɓa guittiren juuɗe men ɗum noon mboɗo sikki ko darde moni foof foti wonde hayso woni noon weeɓata nde tawno eɗen gandi wonko heewi won réalité ji kewɗi gonɗi ɗo ɗi ganduɗa vraiment ɗum ɗon ma won caɗele seeɗa kono noon ko mbiyata ko tan petit à petit l'oiseau fait son nid Habsa Sow yiyandema e oɗon fannu ko ndimbiwo ko gonga ko hakkude Sénégal e France ko vraiment ne ɓorno ne won ne fonno ɓodde wona sa nenima yo ɓot manam yo waddi tax waɗa transparent weela moƴƴa tindina ɓe tindodira dal par ce que ko wima hotan hande sanano Sénégal walla won hen pays de Afrique France wonta France par ce que sa ƴeewi ko Afrique naaɓe tan gone France particulièrement ɗo e Sénégal ma yi ha Pulareɓe kala to jaaɗa e won guure France ko wayno mur 50 ans kala to jiiɗa ɗon ko ha Pulareɓe ha mayno leydi donc ko kamɓe laaɓiɓe leydi Sénégal ɓennuɓe ɗoɓe e juuriɓe ɗoɓe fof ko kamɓe fonno haɓede nden haare ha nden yaware iwa hakkude Sénégal e France ko noon en tout cas kamɓe jooɗiɓe e hoore laamu ngu e siftinde tan ko ɓooyani ko won batu jagorɗo ɓennunoɗe ɗum yejjiti ko holon ñalawma wonno kono kanko Ousmane Sonko e hoore makko o artino e ngol ɗo ciftorgol oɗo Thiaroye 44 haw haalini o wi wonde e ngol ɗo laawol so tawi ɓe ngari e yuɓɓinde ɗum ma waylo wayloji kewɗi mbaɗe hen o wi wonde wonko ɓe goni e fewjude ko heewi kamɓe laamu keso ngu tawa koɓe jogori wadde hen ko ma sertu no hunde nde mawninirte no ni fannu mo ɓe jogori waɗirde ɗum ni ma sertu ngol certugol noon Allah no wawi taw wonata ko gartam e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe leydi ndi Allah no wawi kadi wona gartam e ɓesguuli ɓen yanoɓe walla ɓen waranoɓe oɗon fannu to banggue ɓen ɗin combattant ji ancien combattant ji ɗi hen sahaji aɗa yi ancien ji combattant ɗi ganduɗa e kayitaji to dowla France sababu nde haareli ɗi kaɓano toon ha tampi ha Allah waɗi haajade mum duttima e jomumen tawa keɓani hen ko jinno hebde ko le kayitaji makko ne peewo wooda ko watti hebde to dowla France to kono ha ɗo
ha Allah waɗi haajande muɗum o rutte joomi ko ɗum fof heɓaki te hande o mi sikkani so tawi ɓiɓɓe makko beele ma jaɓɓu ngal ɗon jaɓɓal ha e tani ko en ɗum ɗon fof nan ɗon ɗum ɗon ko wiide tan kala koɓe mbawi wadde hen kamɓe ardiɓe hesɓe ɓe darde nde ɓe mbawi wadde hen wi que France waɗi taɓal fuɗɗima wadde taɓal muɗum kamɓene ɓe tawta ɗumen hen tawa kadi kamɓene taaɓe ɗe mbaɗata ɗe ko baɗɗe fayida godoje gartam no hanniri ni ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e actualité ha hande koye actualité keddoto ɗen kono koye fandu goɗɗo jehen eko ɓuuri mantinade e hande ko kelle gaddane jayndeji ɗin dawri jehen rési e keɓen générique garten joni joni. Revue des titres woni ko ɓuuri mantinade e kelle gaddane hande jayndeji leydi meɗen jaadaten hen koye Mouhamed Ndim. Mouhamed hande holko ɓuuri mantinade e jayndeji ɗi? Bon ɓuuri mantinade koye Thiaroye 44 ɗum ummiɗen joni joni ɗum ummiɗen joni joni ɓe garti e Thiaroye a haali nane Thiaroye 44 ko gonga kono noon Bougane ne wayno kañum ne ɗo Ousmane Sonko yaltir fof kankone o nasirtu ɗo voilà mais ko ɓuuri mantinade hen aussi ene jeeya e jagorɗo kalfinaɗo taridi woni ministre de l' environnement e oɗo campagne mo ƴetti to banggue reboisement wodi nokkuji ɗi ganduɗa vraiment ɓe toɗɗima beele kadi ɓe mbawa awtade hon leɗɗe aliment noon awde lekki ko hunde fonde wonde machallah kono kadi ko gartam e nder tarini ndi wonano kadi gartam rendo ngo no hanniri ni Mouhamed Ndim jayndeji ɗi timɗen ɗo hande ɗi ko cuɓiɗen hen heewani gudditirten e on fannu koye jaynde gendire nde le soleil jaynde gendire leydi Sénégal le soleil ɓe garti e ko fatuno noon e préparatif de la journée nationale de l'arbre et campagne de reboisement ɗum noon ko ñalawma teddiniraɗo lekki kam e awde leɗɗe ne wayno kanko mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo taridi ne wayno omo ganduɗa que ministre de l'environnement et de la transition écologique kanko jagorɗo noon o holliti jillu makko ndu o wanno toon to Touba o holliti to banggue on ñalawma teddiniraɗo lekki e awde leɗɗe ɓe mbaɗi noon peeje ɓe gari kadi e wadde ko wiyete ko jaɓɓe baɗɗe fayi to banggue awtade leɗɗe ɓe toɗɗima noon ɗiɗo nokkuji ko wayno Matam Linguére kam e Podor Jaynde Le Soleil arti ha joni e jaltal ngal kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o haali ko fatuno noon e Thiaroye 44 aliment noon caggal ɗum payten koye Jaynde Les Échos Jaynde Les Échos ɓe garti e la balle dans le camp de Diomaye ɗum ko caggal nde oɗo bureau waɗi toɗɗi sini koɓe mbiyata ko recevable to banggue proposition eɗen gandi ɓe gonno koye modification on loi mo règlement intérieur mo leydi Sénégal ne wayno ɓe ganduɗa ko président groupement parlementaire en ɓe totti ɗum omo ganduɗa ko président mo assemblée nationale Amadou Mame Diop o windi ɓatake fewde kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye beele tigui wawa addude hen yiyande mum ɗum noon saboto kanko hoorejo walla mbiyen mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko waɗa DPG makko ko mbiyata ko déclaration de politique générale toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal sohna aliment li quotidien ko dawri li quotidien ɓe garti e jillu Amadou Ba toon to wuuro teddugol ngo Touba o yindiri e haalifo Serigne Mountakha Mbacké woni jillu weltare kono kadi jokkere endam e kanko omo ganduɗa ko halifa général Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké o holliti gilli makko kam e jidgol e sehilagal hakkude makko e Amadou Ba ɗum de ko hunde tinde kono kadi o arti e duwanade kanko Amadou Ba Bougane Gueye Dany holliti Ousmane Sonko Thiaroye 44 ko haala fonde haalede kono noon yo artu e haalande ɓesguji leydi Jaynde enquête ɓe garti ko fatuno noon e caɗele to banggue foncier nder ñawande nguɗo laamu kesu darima wawde safrude tigui nde ɗo ñalande ñawande ɓe kolliti noon maɓe gaddu wayloji to banggue kadi tottude ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe caɗele to banggue foncier goto foof hokke gonga o mo ganduɗa ko Moussa Balla Fofana e jillu ngo wanno ƴewtade ɗin site uji o holliti noon ko ɓoyata laamu ngu ma daro hen lang wawde safrude ɗen caɗele e yiide o mo ganduɗa ha joni ko Cheikh Oumar Ba woni directeur exécutif o holliti noon ɗum ɗo ko yiyete ko foncier ɗo e leydi Sénégal ko ɗum caɗele tigui sohna aliment nde ganduɗa nde ko kañum tigui woni Jaynde Besbi le jour Besbi le jour
jillu Amadou Ba toon to wuro teddungo ngo Touba o holliti Hamadoul Mountakha Mbacké kanko ceernajo o holliti weltare makko kono kadi hakkunde makko e Amadou Ba holliti ɗum ɗon wona gueɗe politique omo ganduɗa ko joguiɗo konngol hono omo ganduɗa ko kanko joguiɗo konngol galle o kanko Serigne Bass Abdou Khadre o holliti wonde kay laamu kesungu ne foti darade beele tigi wawde ittude ɗeɗo diƴƴituɗoje ɗe ganduɗa kefti galleji yoga e won ɓesguji toon to wuro teddungo ngo ko Touba Sokhna Alima jayde source a jayde source a ne wayno ɓe garti e ko fatuno ha joni e jaltal kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɗum noon ko caggal nde o arti e Thiaroye 44 Bougane Gueye Dany ruttimo ngol konngol to banggue noon nde o haalata gonga e ɗin ɓesguji ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial ɓe gabbi ko capanɗe jeetato e jeegomo nde o haalata on gonga hakkude hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati kono noon scandale tumaɗo tawi noon ko ngallo gollorgal toon to Woodside ɗum noon ko caggal nde plateforme mabɓe gonɗo mo ganduɗa ko toon to Sangomar on projet moɓe mbatno lancé yoga e cuuɗi gollorɗe ɓe kolliti ko abbi milliard uji 10 e ko fawi hollitama noon e ɗum ɓuura tigui ko ete ko scandale mbuñaari Sokhna Alima payen e jayde fitir média nde observateur jayde l'observateur ɓe garti e filñitere ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en ko fatuno noon e yoga e won pelliti mbiyen ƴettade ko fatuno noon e conseil supérieur de la magistrature ko ɗum tigui addi ndiyal filñitere kono ɓe kolliti kadi mabɓe mbat ko yiyete ko noon batu ɗum noon ɓe dokodiri aadi ko ñande alarbo kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko magistrature en magistrat en jafoɗon jayde l'observateur arti ha joni omo ganduɗa ko Serigne Bass Abdou Khadre joguiɗo konngol toon to wuro teddungo Touba o arti e laamu ngu nde wawata tigui ittude ɗen diƴƴituɗoje keftude yoga e galleji ko adi grand magal mo Touba jayde vox populi jayde vox populi ne wayno ɓe garti ha joni ko fatuno e yangarta teskaɗo hakkude ɓe ganduɗa ko yoga e ɓe ganduɗa ko sérindiɓe opposant en kono kadi e kanko hoorejo leydi ndi omo tijja toon to wuro teddungo ngo Touba ñande 4 lewru août kono ɓe garti e jillu omo ganduɗa ko wonino mawɗo jagorɗo leydi Sénégal e laamu Macky Sall kanko Amadou Ba ƴeewoyde on mo ganduɗa ko halifa tedduɗo Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké kanko ceernajo o holliti weltare makko yiide ɗon Amadou Ba kono kadi guille cehilagal hakkude mabɓe ko hunde taɓɓidde noon gayniren e jayde de média nde tribune jayde tribune ɓe garti ha joni e ko fatuno e o mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany nde haalno e o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo o holliti kanko Ousmane Sonko yo haal gonga ko fatuno e capanɗe jeetato e jeegomo ɓiɓɓe Sénégal naaɓe hawruɓe ladial tawi noon ko e duuɓi ɓennuɗi ɗi 2021 2024 kono noon ɓe garti kadi e ko fatuno noon e hakkude kanko mawɗo jagorɗo o Diomaye gère Macron mais Sonko attaque la France ɗon noon ko majabal windi ɗon e kuɗol makko holliti nde teska kala nde kanko hoorejo leydi ndi o waɗi ko yete ko noon démarche guilli walla hesitinde coopération hakkude beldal e cehilagal kame golle leydi Sénégal kame leydi France ko ɗon kanko Ousmane Sonko ne wayno o bonnata ko fatuno e gueɗe kanko mawɗo gueɗe kanko hoorejo leydi ndi tribune arti ha joni ko fatuno noon emo ganduɗa ko kanko tigui woni Serigne Gueye Diop caggal nde o lammina ko nden tigui o lammini ɓesgu makko nde o joofa ɗin peɗeli tuuma o holliti noon ɗum noon ala hen ko woodi o arti noon kadi ha joni e pollugol omo ganduɗa woni no directeur des agropoles omo ganduɗa ko Djily Mbaye Lo to banggue directeur général des agropoles ene tawe e jayde tribune kasi wayno ko jayde tribune tigui uddi ko yete ko robindo walla ka jiɗo ɓennude mi adda jayno wonde ala moƴƴi sa yonaka tan mi ɓeyda jayndeji ɗi dim moƴƴi ko noon Mouhamed Dim Allah jarama laaɓi e ɓiɓɓe fulɓe ɓe haqqillaji mumen machallah kono kadi machallah mon fof heeɓi hen famamuye no hanniri ni ko ɓurno mantinade e kelle jayndeji meɗen hande ko piniri kelle gadane ɗum noon jobboso a wallatam ɗon tan e jayde gendire nde le soleil jayde gendire nde le soleil jobboso to banggue régi so tawi heeɓidima jayde le soleil hande Mouhamed Dim ko kañum cuɓiɗen e ɗiɗo jaydeji gam wawde tigui artude hen no hanniri ni nde tawno ɓe piniri hunde wande fayida no fewi saabu noon ɓe piniri ko taaridi e gawgol lorgo leɗɗe ko nandi hen ɗum ɗon noon ko gueɗal moni kala e meɗen
nde tawno lorgo leɗɗe kam eɗen gandi ko nafata ko guila e taarine ndi gurdam yimɓe ɓe ha e foof lekki e hoore muɗum nafoore muɗum no wayi hewde ɗum noon e ɓena e ko yowiti ko ganduɗa kañum tigui woni keblonogol ñalawma gendijo mo ganduɗa yowiti tigui ko e lekki e nder ɗum noon campagne reboisement woni kay lorgo leɗɗe on campagne ruuma lorgo leɗɗe ene wayno noon ma yuɓɓini hen no hanniri ni tawi ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni tambiɓe laamu ngu e oɗo weekend woni aljuma o samedi ha e dimanche kanko on jagorɗo tambiɗo taaridi leydi ndi kanko woni Dawouda Ngom ina wayno noon o yehino toon to Touba ɗum ko to ganduɗa nokku tigui mo on lancement officiel e on campagne woni campagne reboisement o woni kay campagne lorgo leɗɗe foti fuɗɗade kono kadi o yettoyima toon to Matam ha e Linguére e Podor Mouhamed Ndim ndeɗo yiyande ko yiyande wande fayida way mboɗo sikki ko c'est une bonne initiative ko yiyande moƴƴere eɗen gandi kam oɗo saaha to banggue awde leɗɗe e ko way noon ko hunde moƴƴere puisque sen ƴeewi hande leydi Sénégal to banggue taaridi ndi ko ɗum caɗele sa yi hande yoga won hen nokkuji ŋakkirama ko mbiyata ko toɓoji en e ko way noon sen jii changement climatique hande baɗɗo e aduna koko fonno wonde ko ɗum woni ken mbaɗani manam sen ƴeewi hande to banggue coppugol leɗɗe ko way noon e ko way noon hayso tawi eaux et forêt en mbaɗa hen vraiment golle baɗɗe fayida haɗani yimɓeɓe e ley so tawi ɓe kirjinama e on fannu ɓe paamata ɗum ɗon noon coppugol leɗɗe ngol e ko way noon walla wasde awde leɗɗe ne waɗi impact mo ganduɗa no waɗa sibo hande sa ƴeewi toɓoji ɗi changement climatique baɗɗo toɓoji ɗi ndiyam ɗam no wayni hewde sa ƴeewi littoral gueƴo hande filawoji baɗeteɗe toon ɗi a yiyat yimɓe ne coppa ɗum nena o alors que paamani wonko ɗum wawata daranade e ɗum wonko ɗum handato handade keneli ɗi e diƴƴe ɗe e ko way noon surtout jeune uji ɗi ɓe mbaɗɗi ciblé ko wayno Matam sen jii Matam hande eɗen gandi won forêt classé won toon sa ƴeewi Katane ko ɓoyani ko en jiino l'affaire des oryx to banggue lellaji ɗi ganduɗa hitiraɓe addino haala seeɗa mais eɗen gandi toon aussi yorananto Matam on forêt sen jii caɗele gonɗe toon ɗe mais Matam en général hande on zone ko zone mo ganduɗa hande ana foti awede leɗɗe Podor en jiino way Podor ko ɓoyani ko e OSM en jii woodi quotidien mo ganduɗa ɓe kollitino eɓe kuuli to banggue yoga e won hen guure mamaji ɗe keptu galleji mumen déjà ɗum kam eɗen gandi en woodi sa tawi ka ɓi furanke sa yi ma taw yoga hen won nokkuji vraiment a tawa sakirande ene ɓeydo sa ƴeewi Guet Ndar ko kewi toon ko ala ko laamu ngu waɗani ɓe ƴeewoyi vraiment balle e won financement ji wawde handade ndiyam ɗam beele ne wasa heptude nokkuji ɗi kono eɗen mbawi ɗum ɗon foof ala ko saabi ɗum so wona innama aade o innama aade waɗante ɗum e ko kamɓe saabi ɗum donc ce qui est important mboɗo sigi ko yoɓe gandu awde leɗɗe ko hunde wande fayida par ce que sen jii hande aduna o ko ɓoyani ko en jii caggal leydi yoga ko wayno won guure ɗe ganduɗa je crois que Philippines en jii toɓoji ɗi ganduɗa kepti ko guure keeɓi toon ko innama aade en ko temedde jooli kawre pitali en jii ko kewno ko liɓi e ndungu mumen ɓennuɗo donc eɗen mbiya ɗum ɗo fof ala ko saabi ɗum so wona innama aade wase lorde leɗɗe kono so leɗɗe lorama kadi vraiment ɓe bonna ɗum donc min toujours mi haala ɗum alliance des jeunes du Fouta pour le développement ko mouvement min jogui toujours mi haala mi yiya stratégie mo laamu ngu foti wadde ko so tawi campagne de reboisement waɗi lekki fof yoɓe mbaɗ ɗum parrainé neɗɗo hayso ken waɗa des primes wima ko hirande nde ɗo ha hirande arti so min tawi aɗa toppiri lekki maki hakki heeɓi won niveau min mbaɗma primé hunde mboɗo sikki ɗum sene waɗe tan ma yimɓeɓe mbawa toppirade e awde leɗɗe hayso tawi eɓe donki famde ko waɗete ko nafoore mabɓe donc e wonɗo yiyete ni lekki fof wonɗo jokkita balɗe neɗɗo donc ɗum ɗon hayso tawi ɗum yimɓe on ɗum ɗo yimɓe noon mais yimɓe yo gandu aussi lekki ko hunde ganduɗa ko wande fayida ene wawa ɓeydude gurdam bani adama to banggue oxygéne en gaz carbonique ko way noon
sen jii hannde ko mbiyata ko to baŋnge ko mbiyata ko émission de gaz e ko wayi noon donc ɗum fof ko caɗeele nde ngannduɗaa hannde alaa ko saabi ɗum so wonaa ŋakkugol leɗɗe e yimɓe ɓe aussi waasde ɗumen toppiraade awde leɗɗe noon mone men fof no foti aawde lekki Habsa Sow holko paamɗaa walla holko kumpitiɗaa e lorgo leɗɗe ko hunde wonde fayde vraiment parce que mi sikki no wuro waawa wonde taw leɗɗe ngalaa par ce que leɗɗe déjà ko safrata no wayno leydi ne dokkuma oxygéne aɗa waɗa respirer air pur kadi ma ustu pollution o kadi min mi namdorandimi kadi est ce que ko yiwete ne wuli ko est ce que mankugol leɗɗe lorade jeeya hen bien sûr a faami par ce que kala to ɓurma hewde lekki ɓurma wawde ɓuuɓde hay toɓoji ɓoy par ce que aɗa andi lekki tirat lekki foodat toɓo hannde sa ƴeewi Sénégal joni holto ɓuri hewde leɗɗe ko zone sud o Casamance en Kolda en e ko way noon donc ene wayno ko kamɓe gaddoto toɓede kamɓe mbattinto toɓede mais en jiino phénomène gonnoɗo toon o toonne kadi hakkude Sénégal e Gambie nden vraiment e laamu Yaya Jammeh donc ko leɗɗe ɗe ngannduɗaa nawre ko à l'étranger mais Macky Sall waɗi heen quand même darnde wonde fayida hay so tawii ne waɗa mais jooni kam ɓe mbayiɗo ussima jooni kam vraiment ɗum ussima mais so a ƴeewi to baŋnge zone sud o ɓuri waawde toɓeede ko kañumen ɓuri dañde ndungu kañumen to baŋnge kam verdure ko way noon ko toon tawata donc ɗiɗo nokkuuji ko wayno Matam en Saint-Louis en e ko way noon Dakar kam haalaaka donc anndat vraiment ene waɗi probléme te ɗum noon mbawen sertude ɗen caɗele tan ko yimɓe ngawa leɗɗe min mbiɗa hulani Dakar ma won dumum hay leggal a yiyata ɗo par ce que ƴewta kala to wonno place leɗɗe ko itta ɓe mbatti ɗum leydi ɓe mbatti ɗum terrain ŋaji ɓe mbatti ɗum entreprise uji ɓe mbatti yeyde déjà sa ƴeewi Malika o corniche o ha fayi Guédiawaye o aɗen ko filawoji yenoɗa ɗon foof ittama hay batte ala ko woni ɗon taw ɗum kadi addata caɗele e nder leydi Sénégal andi hay laddeji ɗi ɗo joni woni nokkuji ko laddeji gonno ne waɗi leɗɗe tout ça kono joni foof ittama wattama nokkuji wattama leeɗe wattama guure wattama foof lorgo leɗɗi lorgo lekki kam eɗen gandi ko nafoore tan lekki ko nafoore saabu lekki déjà hay safaruji ko ɓuuri hewde ko safrete ko foof ko lekki hay ɗiɗo comprimé ji ɗi ganduɗa ina ummoro en bang yo bang jomumen jiiloyto ko leɗɗe ɗeɗo leɗɗe ɗe ganduɗa ko kañumen tigui gone tarini men ndi hay papier ɗiɗo ko leɗɗe fen voilà ɗum noon taarindi meɗen ndi vraiment laamu ngu ƴetti ngal ɗo pellital ƴetti nde ɗo yiyande nde ganduɗa ko yiyande fattam lamire wande fayida ndeke noon mone men foof yo nanggu hen ha tiiɗa mone meɗen foof kala ko foti hen wadde yo wat tengti e zone uji ɗi ganduɗa ɗi ko kamen ɓe cuuɓi beele eɓe jaaha toon gam yaade toon gam wallodirde ɓen lorde leɗɗe ɗe eko nandi hen kono kadi e hirjinde ɗumen eɗen gandi hirjinoji ɗine vraiment saaha e saaha foof ina moƴƴi ha maayi saabu ma won ko nafi wasata so tawi yimɓe temedere tawama toon hay soko sappo ɗi so tawi wodi ko paami hen walla so tawi nangguitima e hirjino ngoɗon mbaɗi ko foti wadde ko ko gartam tan wonata kadi ma won nafoore machallah ɗum noon yo Allah wallu en tan enen foof erade kadi ɓen tawoyteɓe kañumen foof yo tawtu yiyande nde ala min koye oɗo landa jeeyami ala min koye opposition jeeyami walla koye laamu jeeyami kamɓe foof yooɓe tawtu nde ɗo yiyande yimɓe mbawa lorde leɗɗe ɗe saabu ko gartam men ko nafoore meɗen e tarini meɗen e foof guila ko poofaten ha e gurdam meɗen kono kadi ha e jawɗele meɗen e foof leɗɗe ɗe kadi so ɗe lorama kadi moni foof watta hen hakkille no hanniri ni usten coppugol leɗɗe ngol kono kadi ndentoɗen ha no feewi cumuji ladde ɗi ɗin kadi saaha e saaha foof ina gadda caɗele mawɗe e ndiɗo taari ndi cumuji ladde ɗi te eɗen gandi to uriji meɗen to toon ɗin cumuli ni ɓuuri teskede toon kadi ɓuuri hewde wadde ɗum noon mataw en gardama hen ha ɗo e nde ɗo toɓɓere joni joni o en kuccantu ko ganduɗa kañum tigui woni ko rewi hen ko portrait normalement ne fonno arde kono tan portrait hande heɓaki jobbo en addantu en tan ko ganduɗa kañum tigui woni générique assisté astuce e beauté Habsa Sow Habsa heeɓima a heeɓima a gayni mi salminima lawol gongol mi salmitimama mi wiima kadi bisimillama e yeɓoɓeɓe kadi eɗen bismoɓe ha joni kadi eɗen ciftanaɓe heɓene Pindi TV en direct noon eɓena yewtere mabɓe Olel Pindi TV en direct e plateforme YouTube Pindi TV ɗum noon Habsa hande holko gadduɗa
bon hannde mi duttima koye to banggue heesal ɗo par ce que ɓenne mbiye usima ɓenne mbiye nana iwo ɓenne mbiye iwan donc ko hunde heddinde ha joni donc min mbiɗa wiya neɗɗo so yeehi ha kene foppo ne waɗa heesal ko manque confiance en soi waɗi par ce que aɗani ko tawi ɓalowol ne yooɗa déjà a faami mais so tawi wonti an ɓalowol ma ngol walla tema moron o yonanima aɗa yaha ɗa ɓeyde hen goddum kene bonnanma ay neɗɗo a wiyaka ya foppo pour mbasa lerde ɗum ɗum wona wawa wasde wadde mais ne waɗi fannuji ɗi neɗɗo fopporto taw wonani bonna ɓandu mum taw wona ne addana hoore mum rafi taw wona ne gañi hoore mum donc hande ko jiiɗen ɗo ko surtout tibbuji ɗi ma jobbo addan hen élément ji jiyen no ɗum waddata yimɓeɓe tawi a heeɓima voilà ɗum ɗo ɓe mbiyata kinto joom heesal poporo heesal vraiment heewi jurmum ko ni heewi waade waɗan kintoji saabi ɗum ko tibbuji ɗi ɓe mbaɗata utilisé ɗi so tawi an ka teint clair a fopat ko ganduɗa waɗan maintenir teint ma taw ala hydroquinone a faami donc ko gonga ni produit mo ala hydroquinone nayɓata ninta par ce que kala ko nini c'est parce que ne waɗi hydroquinone donc voilà hande ko hen duttorima pour ha yimɓeɓe mbawa yeccitade mbaɗa éviter heesaluji ɗi par ce que e jiiɗo cancer du peau ne wayno leydi te fof ko heesal saabi ɗum yoɓe gusto tibbuji mabɓe ay ɗum ɗo ko par injection systéme goɗɗo ne waɗa taw ko heesal wiyete ko injection mais injection habsato waɗata e yeeso e yeeso walla e ɓandu pour ha jomum no wojje seɗen ciftora Michael Jackson ko ɗum addanamo wujude injection o wanno mais woppani mo ni haw maayi hen presque won nokkuji walla won guure ɗe o wawa yaade déjà par ce que ɗe addantanomo probléme pour fofde a faami won chaleur aji manam ko wayno nguleeki yo wawa wadde supporte ɓandu ndu wawa wadde supporte ɗum tawi heewani ni hay ko yaltonno galle makko sona taw o dañ concert a faami tawi ɗum fof ko ɗum addi ɗum ani ɗum fof ko tampere wonko mbatta e ɓandu ma wontan ma lor a wawata après ñawa hen donkano cafriɗa walla ɓe mbima ɓandu ma waɗi cancer aɗa safro par ce que min déjà hamin joguino bandiraɓe en goto mayrude noon to Espagne to ko popornor kanko mbiyata ko heesal o ñamano ɗum mais par la suite o woni hôpital 3 mois haɓe gantiri toon haɓe toppito ɓandu ndu o ɓowli o kurum kanko foof o changé mais ko cancer du peau waɗimo noon ha accanimo o maayi donc neɗɗo a wiyaka hata foppo déjà ko yimɓeɓe poppoto ko taw mbaɗa hen hay batta ko a anda ko holko fewnira par ce que aɗa yiya ɗo leeda kowruji gummiɗo Ghana Nigéria et partout dans le monde ɗi yimɓeɓe mbaɗata utilisé mais ganda fannuji ɗi fewnira saɗa yiiɗi wadde maintenir teint ma waɗa après aɗa yiiɗi leeɗa ya pharmacie produit ne fewna à base de produit naturel taw ala acide taw ala conséquence wattama hay batta e ɓandu ma poppoɗa taw ala hydroquinone aussi waɗa éclaircir ɓandu ma naturellement a faami mais so tawi a yeehi to cosmétique goto a wi jomum wonnam mélange ko ɗiɗo mélange uji hande gaddani yimɓeɓe caɗele sa wi jomum waɗen mélange ƴetta 10 type joƴƴina mais joni en jii ɗum ne heewi ni oɗon mélange wonɓe ganduɗa kañumen ala ko dartori sowona ɗum dartori tan ko mélange uji ne mbaɗa mélange a anda ko jomum rendinta e ɗiɗon milenaji voilà foof ndendina dokka neɗɗo yo foppo par ce que ɗiɗo milenaji dendinteɗi anda kañum fof taw haɗi poti yaadude aɗa anda so tawi ɓandu ma ne jaɓa ɗum anda kadi so tawi ɓandu ma ene jaɓa ɗum donc nani ɗiɗo kuujeji foof ko foppade fof no yimɓe ka anda addantuma ɗum walla won hen caabunde ni wima ne waɗma éclaircir walla an joom cosmétique o neɗɗo ara wima yeeyam diw crème moƴƴo mo mbawmi foppade keɓa ɗon aɗa yeeya produit ma beela ɗum ɗemgal mbiya ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mbatta en âme et conscience aɗa jiima e jomum ne ƴetta tube hakke temedere tube ene yippanma ɗum e pot waɗanma hen sérum waɗanma hen huile effectivement joni hay yeeyoɓe ɓe taw waɓe no Mouhamed Ndi men a tawat ɗumen e place mumen mbima daro mi rendinanma somi rendinani mi fewnini ɗum e nder balɗe ɗiɗi mbiya tal 3e jour o ɓawla kurum walla addanma rafi ɓandu conséquence woni battane ɗe neni te ɗum ɗo hankkadi so hiisi ha a heeɓi ɗum e ɓandu ma hankkadi wawata iwde donc vaut mieux en terme Allah rokkuma o tu restes naturel comme ça c'est mieux mais ya yoɓ kalis ma pour ya yidde lerde poppoɗa ɗum 1 mois bonna ɓandu ma on taw kadi aɗa watta kalis pour ya ƴeew no iwata voilà hande ko ɗum woni ko gaddunomi hen hol yiyande mon ɗum Mouhamed aɗa jogui question ba min kam
ko ɗum ɗo ɗi jalni fof ko gueɗe rewɓe tan gueɗe rewɓe quoi mais attention joni worɓe nan hen ne de way worɓe nan hen joni worɓe ɓe surtout ganeji nigérie mais aɗa andi ala sohaɓe joni ɓe mais aɗa andi ala ko ɓuuri yodde ala ko ɓuuri yodde e wadde respecté tin aɗa andi bon min mbiyami ko wonde complexe quoi momari ko wonde complexe ko jogade complexe kono hande sa ƴeewi ƴeew SR uji ɗi ganduɗa hande sa yi ɗumen tan a weltoto donc accude poma mo Allah tottuma o ko je crois que ɗum ko wadde respecté Allah e min wonde ambassadeur ko ɓe mbiyata ko to banggue nguru ɓalew hande ƴeew Oumou Sangaré bon Sénégal ƴeew ko wawi banno Coumba Gawlo e woɗɓe ɓe ganduɗa hande voilà donc ɓen sa yi ɗumen tan aɗa andi ko yimɓe ɓe ganduɗa bon ko ɓaleɓe mais temumen ne yooɗi e hayso bon je crois que quand même kewani dañde probléme ko ganduɗa ɗum ɗo ne waɗa des conséquences néfastes o kay mata waɗa andi ɗum go yeeso gorko birore rawni yimɓe e gueeƴo fi heesal mum ha gene waɗa nan ɗon noon ay worɓe ɓe ine kunkal voilà donc kukade mboɗo sikki ɗum ɗo ko wasini vraiment gomde hoore mum e neɗɗo kam mboɗo sikki kala ko Allah tottuma temo joguiɗa o aɗa foti hamdinade ko joguiɗa ko jetta hen Allah par ce que Allah tottuma so tawi kay aɗa waɗani des problémes ganduɗa peut être ɗum ɗo lawol ne hokkuma wadde ɗum réparé mais min komi ɓalejo welimi tan ko yomi wojju hami nanda e tubako wawa wonde kadi andi conséquence uji o kanma neɗɗo bon aɗa wawi momade moma leereɗa ha leera daña tinclaire mais tawi wona arde kam ha ɗo min mi yi imagine toi mbaɗa injecté mi yi produit ɗi ganduɗa jogui produit mo mbaɗata e ɓandu ndu koyɗe e ko way noon a yiyat guri ɗi coptoto joni min ne copte guri ɗi guri ɗi ne copte hande Sénégal ɗo en sa ƴeewi ɗo foti joguiɓe boutique aji mumen ñin fof mbaɗata ko live jogui ko panuji ene mbaɗa jambo hay goto anda ko mbaɗata jambo ko e alors ko état Sénégal nan no huccide hen haalata donc ɗum ko e hande ko ɓen woni joom jawdi en sa ƴeewi e nder leydi ndi bon hande kamɓe ɓuuri wawde yeɓede kadi en matière to banggue ko momete e ko way noon en tant que wona neɗɗo mo ganduɗa ko dermatologue walla baɗɗo formation e ko way noon joguiɗo placel mum tan ne waɗa des live ne rendina des produits ɗi ganduɗa ko différent yima sans ɗum ɗo ala impact no wona gonga donc yimɓe aussi yoɓe ƴeew ko mais laamu ngu aussi par ce que hande produit garoji ɗi laamu ngu ko laamu foti wadde contrôle ene waɗi des produits naturels ɗi ganduɗa hande produit oɗo sa ƴetti ɗum hande hay sa wona dermatologue aɗa wawi wadde formation o ƴeewa neɗɗo fof type de peau mum hol produit baɗo adapté e peau mum donc je crois ɗum ɗon fof c'est des formations à faire jiɗo fof yo ar galle bon mboɗo sikki yimɓe yoɓe paami voilà donc yimɓe aussi vraiment yo neɗɗo yo wat respecté ko Allah totti ɗum ko e mboɗo sikki kam heesal jarani ha neɗɗo o aɗa lorlo hoore ma hande sa ƴeewi mbaɗo heesal ha yeehi ha waɗi impact mo ganduɗa sa yi ɗum aɗa andi o ko joom heesal hande nguleyki gonɗen keeso jomum ɓattimama wona to banggue hygiène jomum toppiraki hoore mum ala koko mbaɗɗa ko utilisé produit ɗi mbaɗɗa ɗi bon ko ɗum ɗon yahata ana waɗa donc ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa yahata ha ganduɗa so tawi jinnoɗa hen ko beauté walla ko way noon wattinta ko lordemo te wonɗo tolnoto safrude ɗum siki waɗa difficile no fewi walla yeeso waɗi puuje tan farmi yaha cosmétique hen sahaji kadi wonɓe tomate fraîche mo yimɓe ñamata ɗo wadduma yeeso ma sa dañi puuje walla won impurité gonɗo yeeso ma ha laaɓa mbimi ɗi produit son goppani ɗum hay sa waɗi gommage naturel kew conde kew waɗum gome koɓe mbiyata ko oɗo holliri ɗum ɗo joni cere ko mbiyata ko cere holko wawi ittude ɗum hewɓe ne daña probléme aji ɓalli mumen ɗi hen sahaji jeeya ɓooyi tan jeeya ɗum ɗon noon wona question wujade ko tekki ko wat par ce que aɗa andi kadi gujogol ngol waɗi ko catégorie ji won hen aɗa yiya baɗo tibuji tati jeeya baɗɗo tibuji nayyi jeeya baɗɗo tibuji sappo jeeya ƴettuɗo gam waddi hen tibuji goɗɗi tolniɗi e façon ngaji nayyi walla joyyi kono aɗa yiya kadi mo ganduɗa ko tibbu goto waɗi wadde 1000 en kono hatta ɓandu mum bona waɗa koɓe mbiyata ko cere hol wasiya mo dokkata on ne bon ça dépend e tibo
par ce que tebbuji fof ko gelo ɓuri bonde gelo no wawi huftude ɓandu ma no wawi waddema cere mais waɗa sa yi kadi tan waɗanma cere peut être kadi waɗani adapté e ɓandu ma a faami walla to poporɗa ɗo taw gelo sayani a faami ɗon on saaha kala to ɗiwɗa ɗum ɗon forat ɗon no wawi bonnude ɗon e ɓandu ma par ce que allah e mum forde allah e mum forde yo so tawi yeehi ha jomum heeɓi ɗum e beele ala ko wawi ɗum ittude mbirɗa ni joni tamate ni itta puuje e tout ça e mais tomate o wawi ittude cere e mbimi ko no mbiruɗa ni tamate ɗe ne guitta puuje holko joguiɗa bon wawi ittande ne waɗi produit goɗɗo je veux pas faire de pub mais ne waɗi produit goto moɓe jaltini chérante 2500 jarat mi waɗani utilisé noon kono mi nani wiyani itta cere a waɗani utilisé a yiyani baɗɗo utilisé mais mi nanat yimɓe tato e joom cosmétique goto par ce que mi yi ɗum quelque part namdi mi uyi ham ne woodi mi itta cere ko noon habsa sahaji kadi ɗum ko ane Mouhamed ndin fof des fois aɗa yiya hande rendo men ngo mi wiya tan ɗo e Sénégal mbasen ni yaltude des fois ko wayno téléji e ko nandi hen jomumen ɓurata suɓade Mouhamed ko boɗejo ɗum ko avant et après avant et après kam de serti ƴewata noon hen sahaji noon kadi hen sahaji ne hawni seeɗa habsa to avant o ɓuuri ɗo yodde après on waɗi jongoma de après on waɗi jongoma mais sa ƴeewi tissu ɓandu ay noon ko fuɗɗi wadde lâché ay ɗum ko ɗum wurtata hen yimɓeɓe kadi ɗo mbimami ɗo joni des fois comme par exemple hande Pindi TV hande daña émission mo ganduɗa ko émission pattam lamijo oɗo de kam mi anda ni mataw ko tibbuji makko ta ɗum sereraɓe mataw hande kam mi ɓakata he soso ɗum ɗo fewnata aywa joni jiya hande Pindi TV daña émission mo ganduɗa ko émission pattam lamijo émission mo ganduɗa ko o top tawa eɓe katojini e ɓen waɗoɓe ɗum ɗo ɓen waɗoɓe émission kono hande o ɓe Halimata Dia nan ɗo Habsa Sow nan ɗo goɗɗo e goɗɗo nan ɗo ɓe mbiya aha Habsa de ko boɗejo coyi ko kañum min ƴettata Halimata Dia so yiiɗi tawne jogui compétence o tawde wojjani kañum ko ɗon woppate ɗum ɗon yiyama e téléji e radio ɗum hay téléji meɗen enen koye meɗen enen leñol men ngol hay ɗum nani hen ala noon ko haali téléji goɗɗi ɗi ɗum ɗon kadi des fois wayro kono famɗinde neɗɗo o ni walla kono noon wonɓe ganduɗa kam machallah kañumen temo keddino hanke heccanki o ko ɗon keddoto ɗum ittinta ɗum ko noon ma won hen mbaɗo mo ganduɗa hande Halimata wiya hande kañum tawde ne yiiɗi oɗon émission alay sago kañum ne yaaha wuujoyo ha wayno Habsani par ce que joni ɓe mbiyata kala mo wojjani dartaki ɗum wona goon a faami donc sa ittini boɗejo ala peut être expérience pour wadde présenté émission ma batte boɗowol mum ngal ɗum par ce que yimɓe fo ma dar ɗum maw daare kanko darte wona émission darte ko kanko darte wiyete kanko wojji donc ɗum kadi wona hunde wadde fayida vraiment ndima holko mbiɗa e ɗum an bon kala ɗo neɗɗo namdi élément mo ganduɗa ko baɗo heesal ma on boîte namdiɗo élément baɗɗo respecté pomum c'est simple je crois que ce qui est important que neɗɗo waɗa respecté poma ma yi waɗɓe respecté poji mumen ɓalli mumen e ko ɗum tan woni hen goɗɗum ala hen heddi ko mbiyami ko tan ko wonde complexe tan yaade kam wojja momade rendinde ga produit ji huile en ga hay ndondi joni mata ɓe mbaɗa produit ji mabɓe ɗi mboɗo sikki jarani donc yoɓe neɗɗo yo wat respecté nguru ɓandu mum e impact o par ce que kala hen ko so tawi woodi ko ganduɗa ko a woodi ko watma motivé yomi waɗ ɗum ɗo hami heɓa ɗum ɗo andu janggo e jaam conséquence uji Sénégal ko an goto donc je crois wonko jarani ko ɗum woni probléme o aɗa andi heesal ene yooɗi ɓe mbima heesal ne yooɗi des fois ɓe mbima hay boɗewol naturel ngol ni boɗewol heesal ɓuuri ɗum yodde kono ɗum ɗon foof woni caɗele ɗe ko conséquence uji ɗi battane ɗe ko ɗum woni probléme o mais Halima mbiɗa ko boɗewol ne yooɗi heesal ne yooɗi heesal yooɗani parce que c'est de la tricherie eyyi ɗum ko an wi noon kono wonɓe ganduɗa mbiyanma ko heesal ne yooɗi e mais logique heesal yooɗani par ce que min Halima mboɗa andi ɗum ko boɗejo o momima sa momi tan waɗat détache donc mami andu Halima wati momade heesal ɓalejo mimboɗa anduma ni jannumami ɗe ka ɓalejo i janggo mi yirima ka boɗejo aɗa waɗi triché par ce que wona nguru ma won ɗon donc je crois que alani noon minen rewɓe ne hawni seeɗa leeral kam ay voilà ay leeral o noon hen saji ko ɗum addantuma caɗele joni a waɗat leeral mbiya haymi ƴettuguel ɗo milenel guel ɗo par exemple mi ɗumina joni mi fuɗɗo ɗum tan
yesam ngo wojje coy yeso ngo so wojji coy noon juuɗe ɗe e koyɗe ɗe ɓawla Hafsa wiyami aha ande yeso ma ngoni wojji kono koyɗe ma ɗe juuɗe ma ɗe so tib naggam o walla so ɗum ɗo hen mbadda hen sa waɗi hen ma juuɗe ma ay hen sahaji ɗum addata heesoluji ɗi walla daña puƴe e yeeso no Hafsa wi joni ni au lieu ƴetta ko mbiɗa ko joni tamate walla ƴetta kew mbaɗa hen hande Hafsa ara tan wima ƴettu oɗo tib ya sodo produit oɗo jaaha codoya puƴe ɗe iwa ha laaɓa kono yeeso ngo wojja jiya Hafsa kadi wima kadi ya sodo tib oɗo sa waɗi hen ma aɗani ko hunde ganduɗa ko hawnide enen ken rewɓe eɗen guuri kadi eɗen gandi kadi ko kalten ko en connaissance de cause par ce que koko guurɗen ko ganduɗen des fois kadi jiya so rewɓe jooɗimane kaala sa waɗi heesal sa wojji ko ɓorniɗa fo a yahat ko ɓurɗa fo a yahat weddo wuttuma tan jaha ay aɗan ɗum ɗon ne hawni seeɗa walla kadi pourɗa seeɗa tan woda mo pourɗa wima an ayno mbaɗa ɓawlude aɗa ɓawli koye an wonma ni ko han ma wujade wanni wattu ni an ɗum ɗon fana walla gorko ma nan ara wujo voilà taske nana ara sa yi wuttuma yo wujo taske nana ara ka courtoytoɗo wujo ƴeew hay kamɓe waɗoɓe produit ji ɗi hen sahaji so événement ne ara comme oɗo maggal joni no tindirani walla julde taske ɓennunen ɗe ɓe mbiyata ko gaare pewne ɓalli mon rewɓe gaare pewne ɓalli mon événement o hoto tawre ɓalawol walla hoto kono wondi ko hay te ɓalejo ni Hafsa ne waɗi produit ji ganduɗa aɗa wawi wadde ɗum tema waɗat éclat yooɗa tawa ɓalewol ngol haydara ala ko bonnanma kadi addantama conséquence uji ɗi ganduɗa ko comme no nane ndim haali affaire wi hay ndoni heɓe momo te pourtant mbo ndoni ne moƴƴi sode mamma fawa e émission goto kanko haali o kanko so émission waɗi o kanko ko ndoni waɗata e jungo makko ni o waɗa poudar te ten o yoɗat ndondi ne waɗire poudar ndondi o waɗirta poudar ndondi ne waɗire poudar ko hunde moƴƴere Mohamed Ndim ƴeew o jontan ƴeew Aissata Diop Fall tan aɗa ɗum ɗo kam ɗum ɗo ceece an ɗo de kam so Allah ɗo kam min mboɗonayi ten ɓaleejo ala fof ko yoɗɗo ɗo mboɗonayi ten ɓaleejo changé te hande sa yimo woyani ko ɓawliddo hadi mboɗonayi ndew ɓawlide ko ɓawliddo kadi Mohamed debbo boɗeejo e debbo ɓaleejo bon aɗa andi debbo ne wona boɗeejo taw ko ala taw wona naturel kay min kam mbimami ko heesal sa yimi wima noon kay debbo baɗɗo heesal e debbo ɓaleejo kunu holo hen ko ɓuratma min kay mbimami ko momiɗo kay min kay mbimami vraiment ko mi non c'est parce que tricherie ko wasé pinɗo janggo hande non accumbo rek no debbo wima ga joni ɗo aɗa haala kono eɓe gandi no yaari non aɗa andi alingel wojjal ko tricherie accumbo tan franchement ko tricherie Mohamed ko yeeso paɗen de yeeso paɗen non alimo toon kam toon reɓa min komi militant kamara ni yange ma ɗo ha pour ɗum jaho bisimilla won bisimilla won heesal kam min mi haalani non heesal min mi haalani haydara par ce que ɗum noon malam sa ƴeewi ko tampere an gorko woni a tampat par ce que ɗo poɗɗon yaade ɗon ɗo joomum foti wadde préparation 5 minutes fof ma wattu ɗon 50 minutes te kadi ko dépense ni Mohamed ƴeew ɗone ƴeew oɗo o jobbo so o jii jobbo bon ɓe kam o jobbo woni ɗo kañumen ne pamno ɓe kañumen bon aɗa andi wonɗo ganduɗa kadi aussi enen won réalité sa yi hande eɗen ɗum ɗo eɗen dogo ɗum enen en pintan wonko tawɗen wonko en pota wadde mais hande won leyɗele jahata ɗo e sous région o sa woni gorko a wojjani ko ɗum mbiyata ka a waɗata moodi il faut ko momoɗa e ɓen nana hande e nder Sénégal ɗo yeyi wonɓe jiyata ko momiɓe sa ɗumen tan aɗa andi ɓeɗo mais bon wona jibinande Sénégal bon hay en kalta leyɗele ɗe ɓe gandi toon ɗum wona toon momade heesal wona faaro kañumen voilà ko fof ka poɗɗo wojjude hande sous réalité ji ɗi e kono no wawi wade fof kam hay so tawi to maɓɓe to ɗum wona hunde hersinide ko way noon kono neɗɗo o e hoore makko kanko e hakkille makko foti andude wona puisque ɗo ganduɗa eɗaɗa jaña hen caɗele aɗa jogui multicolore mo ganduɗa nana e ɓandu ma yahaɗa addat ma caɗele to banggue vision aɗa andi so a ɓooyi tan sa areni a dañat hay perte de vue a dañat même des cancer du peau ene ko way noon nan ɗum foof nan ɗon donc gueɗe ganduɗa andi toujours rapport aji ne jaltani wiide wonde rewɓe naggam dañi ɗo caɗele naggam e ko nandi hen ɗum ɗon foof kadi vraiment ne foti récemment won rapport yalti voilà donc to banggue je crois que nana waɗa hedde 6 mois ƴeewama to banggue taux de mortalité to banggue waɗoɓe dépigmentation
ko hunde nde ganduɗa en ɗi waɗi ene ɓeydi no ɓeydi no feewi kadi hanine addi nguru cancer nguru ngu on rapport ɓoyani ko yaltuno ɗo Hafsa ko mbaynortoɗa e to banggue Astise Beauté hade men arde wattude hade men artude e konngol mbayniw bon ko yiiɗi yimɓeɓe kadi ɓe mbatta hakkillaji hoɓe garta hakkille ɓe gartata hakkillaji mabɓe ɓe mbatta hakkille koye mabɓe par ce que ko jofuɓe mbiyata ko tarda e jeeya donc bon ala nafoore en fait aɗa change couleur peau ma aɗa foppo hande aɗa wawi jogade moyen pula tarda e jeeya jondam ne gasa wona noon welani joni ko tawi mbiɗa noon e wolof pulaar o wondi ko safani walla mi safi kay mi waɗano hésité est ce que ko noon wiyete aɗa pulaar ne wayli peut être wonko mo ganduɗa aɗa wawi haalde ɗum e no kalirta ɗum e jolfo wona noon kalirta ɗum e pulaar voilà ko ɗum tan donc financièrement kalisma bono duttoɗa ñawa jara neɗɗo aɗa wawi foppade taw a waɗani abusé taw a ɓonnani ɓanduma kadi kala foppo andu holko ɗum woni noon Hafsa Sow ɗum noon Allah jarama a jarama hande kadi bandiraɓe keeɓi hen gartam machallah yimɓe paami kadi wasiyaji ɗi mbaɗi fayida kadi gandal e humpito foof heɓama hen machallah ɗum noon bandiraɓe wonno ko Astise Beauté Hafsa alkamisa ko gaddata fait divers wadde aadi hakkude men e Astise Beauté ko altine altine e Astise Beauté to banggue voilà ɗum noon bandiraɓe wonno ko Astise Beauté joni joni en payat e dawal men battidingal ngal dawal men battidingal noon Mouhamed Ndim en kalino nane e gardidi kabaruji meɗen wonde ma en kal e actualité international kono noon ko morlal jiira tan batten saabu kanko jobbo keɗɗo to banggue rési to mo wiyan tamen gasi ha laaɓi to banggue Venezuela en gaddino ɗum joni e kabaruji omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi mabɓe Nicolas Maduro ene wayno o suttama lawol tataɓiwol mandat 3e makko mandat hunde noon addude haalaluji kewɗi saabu ɓen lundi ɓe mbi ko o foolani bon aɗa andi Nicolas Venezuela Nicolas Maduro andi kañumne ko neɗɗo e mbayide ko lamɗo donkanaɗo donc ɓeɗo kam ko ɓe ganduɗa hande oɗo saaha min mboɗo fanno ɗum min guila hanki wajiɓe ɓe ne kaala et y avait des observateurs ɓe ganduɗa ne mbiya hikka ne jogui hoolare e holliti wonde so tawi o fiyama tan kanko o jaɓat mais oɗo jejjiten ko ɓoyano ko holliti en cas de perte ko bain de sang manam leydi ndi ko leydi ndi ganduɗa ndi fusat Nicolas Maduro mo ganduɗa gandi kamɓe fitinaji ne kewi to leydi mabɓe to Venezuela fait partie des pays quand même ɓurɗi hande jogade to banggue violence et to banggue quand même wargoji e ko way noon hayso tawi ko leydi ndi ganduɗa ko tawete to banggue ressource mum ko leydi wande russe to banggue Amérique du Sud ene yiye ni ko premier pays to banggue vraiment ko mbiyata ko to banggue ressource pétrole jeeya ko leydi premier pays to banggue vraiment to banggue pétrole eɓe jogui or eɓe jogui bauxite eɓe jogui fer eɓe jogui charbon eɓe jogui donc ko leydi ndi ganduɗa vraiment to banggue quand même ressource naturelle Allah ana yeɗiɓe ɗum kono ko leydi ndi ganduɗa ne heewi fitinaji kadi oɗo jooɗiɗo vraiment wona neɗɗo mo ganduɗa guila o jooɗi wona neɗɗo jaam ko yimɓe kadi ronkanaɓe ko wayno hande sa ƴeewi Nicolas Maduro ko wayno sa ƴeewi hande ko wayno Alexandre Lukashenko ko yimɓe ganduɗa des élections e yimɓe fof ene gandi ɓe ɗo ɓe piyama kono ko yimɓe ɓe ganduɗa kollata ko doolago ha jooɗo puisque en 2020 enen gandi o yaaduno koye principal opposant ni Juan Guaido ko kañum gagni mais on saaha vraiment leydi ndi fof telli surtout sukaɓe ɓe zone so telli wadde battre gam o ummo Alexandre Juan Guaido ƴetta leydi ndi mais armée o en personne ko armée o wallitimo kanko Nicolas Maduro eɗen gandi kadi to banggue armée o eɗen mbawide kala ko haali ko ɗum woni ko armée o waɗata par ce que nde o laami fewde joni ko changé généraux ji ko plus de 100 et quelques généraux hande sa ƴeewi to banggue Venezuela ɓen ɓe ganduɗa ko les plus fortunés là-bas
ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa o suudi ɗumen entreprise aji ɗi to banggue ley généraux e ko way noon ɓe ganduɗa ko jaggue leydi ndi ko ɓen hande o heeɓi aɗa andi ko way noon so tawi a heeɓi ɗum pour mbawɗeɗa renversé wodat ko ganduɗa ko wonat hunde e alors que sondage uji ɗi ɓurno hollidde ko kanko e ngolɗo ko janno aɗa andi yimɓe tottuno quand même hoolare dokkuno woni faveur ko Edmundo Gonzalez mo ganduɗa hande ngolɗo ko kañum woni hol pourquoi Juan Guaido ngolɗo jeeyaka élection ji ɗi bon eɗen gandi bien avant que élection ji ndeppando ko nden waɗa mandat d'arrêt Juan Guaido mo ganduɗa ko jeune 44 ans actuellement nano dogui nano mofti to États-Unis nde o tuuma bon jogui détournement waɗi des milliards ko fatuno e oɗon entreprise mo gérano Juan mo Guaido mo ganduɗa wonino président par intérim président de l'Assemblée nationale e ko way noon en 2020 aduna fof ne andi ko kanko gagné les élections mais finalement eɗen gandi kanko Nicolas Maduro bon e doole makko e complicité armée o ƴetti leydi ndi ngolɗo woni 3e makko mandat Nicolas Maduro mo ganduɗa en 10 ans to banggue PIB leydi Venezuela waɗi chuté à 10% PIB mabɓe donc wona neɗɗo quand même mo ganduɗa guilo ari waylo walla ɓamtare leydi Venezuela wona ko yiya heddi noon ko garduɗo ɗon ɗo laago mo ganduɗa ne jogui stratégie ɗi ganduɗa yeehi kala jaggue leydi ndi o fooɗi ɗumen donc ɗum ɗo tan jibini ɗum ɗo par ce que yiya ko kanko dañi 50 quelque Edmundo Gonzalez dañi 51,20 Edmundo Gonzalez kañum dañi 44 bon so tawi a joyi leydi a joguima généraux a joguima armée ma asodi autour de 70%. non yimɓe ne gandi élection ji toon ne yarata yimɓe ne gandi toon ne yarata bon ko a sodat les observateurs hay so tawi o wona kadi belduɗo no feewi e États-Unis d'Amérique kono noon kadi o wona kadi goɗɗiɗum no feewi par ce que ɓe gandi won intérêt États-Unis woni e Venezuela par ce que premier réserve to banggue pétrole e aduna o donc on aɗen gandi alay saago bon e goɗɗum fer bauxite charbon ko wayno fof ni tawi leydi ndi kadi koolaɗo kuuɓal dowlaji dendude Anthony Blinken kankone o serani erade yoɓe mbat ɗum e deeƴal kono kadi yo won élection aji ɗi ganduɗa ko labtuɗi ceer kono noon malheureusement ɗum ɗo kam hankadi wonti ko ganduɗa koye aduna he bon ko ha nane beyi lawi nayi tan par ce que premier en jii Juan Guaido kamum rewi ɗo ha dogi yalti leydi ndi natoy e leyɗele goɗɗe ha natoy États-Unis d'Amérique te mo ganduɗa woni enseignant jangguini e nder États-Unis d'Amérique bon hikka yahani pourquoi yahani donc ɗum ɗo fof ko des questions ɗi ganduɗa oɗo mo ganduɗa ko président Nicolas so tawi lamtima min de bettanima franchement ko noon wonani bettere Habsa Sow humpitoma e on fan a woɗɗoyani hen ko noon ɗum ɗon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen hannde Olel Pindi TV ko wonno e lahal he fof kadi en dottani ɗum bandiraɓe no hanniri ni ɗum noon gasi ha laaɓi ko gaddunoɗen hannde o e ndeɗo yewtere hannde oɗo altine nogas e jeenayyi lewru juillet woni lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi en gardama hen ha ɗo en jetti bandiraɓe no fewi noon ɓen wattuɓe hakkillaji mumen e yewtere nde guila nde puɗɗiɗen ha hannde en jii kadi ɓatakuji ɗi foof hojomaji meɗen ko gasɗi ha laaɓi ko ɗum jeeyi sababu en keɓani artude e ɓen adduɓe ɓatakuji mumen e nder plateforme o ngam mumen machallah rewde émission guila fuɗɗi ha hannde eko adda ɗo ko en jetti Mouhamed Ndim no fewi to banggue actualité o to banggue développement ji faccirde actualité o ko nandi hen kono kadi ha e revue des titres wondude e éphéméride Habsa Sow aussi en jetti ɗum kañumne to banggue astuce beauté en jii hande gueɗal pattam lamiwal ngal o addi ɗo ngal faade rewɓe hani e won e worɓe sosoɓe ananɓe liduɓe woɗɓe mata ko noon tan bandiraɓe gasi ha laaɓi kala hen ko ferguitaɗo on ñagama yafuya min wonno fandare amen tan kam ko kala komin gaddu ɗo yataw naati e noppi moɗon naati e haqqillaji deeƴi kadi e ɓerɗe ɗe no hanniri ni aadi men e Olel Pindi TV so tawi gueno ñaawi ma won altini en jetti Jobbo Sow to banggue régie banggue caméra en jetti Djiby Dieng bandiraɓe on jarama ha saaha goɗɗo
Ndakaaru njeeyo nangodiri funayi rangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy